bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe bandiraɓe wowɓe yebde Ayawo Ƴella TV e ballal Allah ñaague rokka jomiraɗo moole danda en garti kadi no gowɗen ni aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi no gowɗen ni nde tawno aadi komo hakkude gaddiɗo e gadanaɗo ko gaddiɗen ko eɗen jiiɗi humnude on ɗon aadi hakkude men eɓe garodirɗen ɓe so fengde jewte ɗe ganduɗa ene natta eko ƴellitta rendoji meɗen wadde min gari kadi e nder ballal Allah tawi kadi koye nder galleji he goto goto min calminiɗon goto kala inde mum e yettode muɗum no yimɓe gowi wiide ni goto o kala ɗo salminte hawo weltoɗo salminago amen yettima ɗon goto o kala ɗo salminte hawo heptina salminago ɗo min calminirimo hono noon en kuninanima bandiraɓe wonde yewtere meɗen arore yowito ko e ko haaloɓe pulaar mbiyata ko haare arabeɓe ndi noon aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande wonata titode yewtere meɗen ko konngol pulaar mbiyowol haare arabeɓe e yeru min mbaɗi haare arabeɓe walla kaari ko arabe holko ngol ɗo konngol rondi e nder kalki meɗen walla holmana ngol ɗo konngol e nder rendo meɗen kono haade ɗum taw bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe haade ɗum taw no gowɗen ni eɗen keewi afirde jewte meɗen ɗe yogay kelme walla yogay konnguɗi hande noon hade men fengde yewtere yowtide e haare arabeɓe jiɗɗen wadde gafdi walla gorodi yewtere meɗen ko konngol pulaar ngol ganduɗa yowti ko e ko wiyete ko ngol konngol hande jiɗɗen afirde yewtere meɗen haade men arde bundi haare arabe banda men ko gafdi walla gorodi yewtere meɗen e oɗo ñalawma hande mo gon konngol ngol naftani kono lorlowol konngol ngol mahani kono pusowol dente e galleji konngol ngol jokkani kono taƴowol enɗemeje konngol ngol tongtani kono teppitowol konngol ngol ganduɗa ko cinkirangol yoga e jewte ɗe yogay men konngol ngol suɗani ngari men kono noon cuurtowol nder jaabowol holi enen to diine holi enen to aada holi enen to dartol holi enen to cosaan ndentoɗen ngol ɗo konngol ko susi fedde ko yeehi batu ko lori lekki ko netani kaari ko hormi hono mum won hande kewɗo e nder rendoji men ko mo wallani wallitani won kewɗo hande e nder gure men ɗe ko poɗɗo wullitede ko jahowo hande o e ɓurde majjinde neɗɗo o saaha mum ko uddowo neɗɗo o jooka ɗum ko gumnowo neɗɗo o ko pulowo neɗɗo o ɓooro ɗum e neɗɗagal mum ko batowo neɗɗo o no weyi walla demba neɗɗo eɗen gandi ɗum ne wonno e rendoji meɗen demba neɗɗo walla ni carambareeri ndi finanta hay batte hay hunde hay ndiga hay tus ko gaddowo neɗɗo o e nokku ɗo hormetake hay nokku saabu mum wasde hormade hay goto hormaki hay pinal mum hormaki hay diine mum hay batuji rendo mum hormaki ko e nder rendo ɗo anduɓe hankkadi ne nattata hankkadi ardade ko e nder ɗo alɗuɓe gontata hankkadi haram bureɓe ko hankkadi ɗo laamɓe nattata hankkadi hay yurmade e nder ɗo miskineɓe nattata hankkadi hay duwanade walla ni duwade koye fuusi dente sari galleji koye soyni guese sanki enɗemeje koye fecci gure saabu mum yowde batuji e dow rulde luural banda men tawde moƴƴani haa ko ni wayi bonde celen e nder galleji men ɗi dente men ɗe golle men ɗe gollorɗe men ɗe joni noon tawde ko ni wayi bonde e rendo celen moƴƴani e kala ko eɗen mbaɗa
tedduɓe hettiɓe wowɓe yebde Ayawo Ƴella TV ɗum ɗon noon ko natirguel tan natirguel e yewtere meɗen Hare Arabeɓe no mbawɗen ni wiide mbiɗen ko ɗum gafdi walla gorondu yewtere meɗen joni en gari e yewtere meɗen tonggode jeegom fandu almudo ɓennore e Ayawo Ƴella TV hono ko haaloɓe pular mbiyata ko Hare Arabeɓe bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe holko woni Hare Arabeɓe holko Hare Arabeɓe yiɗi sifade e rendo men beele Hare Arabeɓe ari sifade ko moƴƴere e kaaray siragal beele ko Hare Arabeɓe ari sifade ko jinngol e jingande bandum no jokkodiral e ballodiral dokkamin hojomaji seeɗa gam ɓurde yañade e nden ɗon toɓɓere e teminanɗe jawtuɗe woni des siècle précédent tumnade e tarih ɓadiɗo keneeli kewɗi bifino e rendo Fouta ɗin keneeli yogay majji koɗi keneeli kiisɗi laamu Toubakiri ɗin keneeli yogay majji koɗi keneeli kittuɗi laamuji Arabeɓe arnoɓe yillade Afrique goto hen kala e peeje mum kalsirɗe garno ko wossade tawa hakkillaji tawaɓe ɓe e sikkinde ɗumen ko goni ko wodani ko kañumen gaddi ko tan woni ko woodi ko mana woppinde en ko gonnoɗen gadda ɓuure gam ɓurde jagguinde en pine men ɗeɓe gardi ɗe walla pine mabɓe ɗeɓe gardi ɗe bande men eɓe pamno kamɓe Arabeɓe walla kamɓe tubakoɓe eɓe pamno no feewi e nder fuundi laami mabɓe wonde neɗɗo halfirta neɗɗo bandum tan ko sikkinde ɗum wonde pinal mum ngal wodani ko pinal mabɓe ngal ɓe gaddi ngal tan woni ko woni woodi Arabe so yiiɗi halfude ko noon waɗata kadi ko noon ɓe mbaɗi ko noon Arabeɓe mbaɗi e saaha nde ɓe jilli e duune meɗen Afrique tubakoɓe so jiiɗi halfude ko noon waɗata kadi ko noon tubakoɓe mbaɗi e saaha nde ɓe jilli e duune meɗen Afrique nden noon ko ɗum rewam ɗin keneeli kewɗi kiisɗi kittuɗi keneeli bifɗi e rendo meɗen rendo Fouta keneeli jibinɗi ko wiyete ko la mentalité assistée woni l'influence culturelle tannuɗo ko wiyete ko la mentalité assistée banda men tubakoɓe ne mbiya la colonisation n'est pas seulement matérielle mais aussi sociale culturelle et économique fawade noon e tolno dolgol rendo meɗen ngal ɗon pinal Arabeɓe yontede hankkadi wayata tan kono ummoto tan koye Arabeɓe lowa e hakkillaji tan ko sa yiiɗi yontede tan a woppat ko gonnoɗa gona ko Arabeɓe goni ko walla boom e men jontaɗo foof sifore Arabe ɗum ko hen banggue e banggue goɗɗo o Hare Arabeɓe ne gasa wonde tawa ko ɗum Hare yontaɓe no fiide foola tawa memodiraka Hare yontaɓe no fooɗodirede ɗafta tawa dugdaka Hare yontaɓe woni haala foola tawa haaldaka ndege Hare Arabeɓe noddi ko polgu tawa tampani Hare miijo sinirago baɗal tengtinirago baɗal jodgal ngal soofani walla boom Hare Arabeɓe ene wawi tawa yiyede e fannu goɗɗo ndenne tawi ɗum wona Hare tolno woni probléme de niveau dabɓo ngata e coddugol ene haale jol ngata e dande n'est-ce pas une guerre psychologique inculquant un sens de la solidarité et qui exprime plutôt l'idée d'effort collectif n'est-ce pas une des séquelles de la colonisation arabe oui la colonisation n'est pas seulement occidentale et cependant il n'est pas juste de la considérer comme exclusivement orientale la colonisation c'est quelque chose d'étranger à toutes les traditions ko sikkinde neɗɗo o ko woni ko wodani koko ɓeeto goni goodi ko tan woni ko woni woodi ndentoɗen tedduɓe hettiɓe nden noon ma en paam Hare Arabeɓe so tawi haaldete ko ha wona yeru ñembeteɗo ene moƴƴi ƴewtire guite jiyoje e hakkille ɓetowo gam famde holi on Arabe kaaleteɗo beele kaari ko Arabe e nder arabagal Hare Arabeɓe ruttinten koye Arabe hanki Arabe to jolo yontede jolo wawde windude ko yooɗi janggoto jolo wawde yimde ko weeli yurmini jolo kaaray siragal walla boom beele Hare Arabeɓe ko Arabe hande e yawdu jamanu koɗɗo e teppe muɗum duufemo jahomo dartaki kaytowomo donaki yalli wona Arabe e nder ko heewi hen toñowo janfotoɗo bomowo pittali Arabe bartotoɗo e nder dadogol bomboje pittali e nder ɗum ko sowirte kamikaze walla bon opération suicide
hande accata en penen e nder ɗum ɗo ko jiiraten guite men e téléji nanirten noppi men e radio ji ɗum ko janggaten ñande kala e jayndeji ɗum ko wuuɗete e radio ji mandinte e téléji holko woni arabagal hare arabeɓe ko holɗum waɗɗi men andude ko woni woodi ko so tawi kay haaldete ko ha ande en nde ñembe so tawi hare arabeɓe ko karay siragal e yontede yonde nde soofani beele Allah banda men beele Allah beele dañen gawowo arabe e nder awa arabeɓe demowo arabe e nder ndema arabeɓe gaynowo arabe e nder gaynaka arabeɓe ɗanniyanke arabe e nder ɗanngal arabeɓe fitiram golle arabe e nder fitiram gollago arabeɓe so tawi noon banda men so tawi arabagal ko goɗɗum no murto saligo basal ngo waɗɗani murto salare Allah arabagal kulli woɗɗingal ɗon arabagal tedduɓe hettiɓe hare arabeɓe ko konngol dologol hande e nder rendo meɗen hare arabeɓe ko konngol ngol gowɗen nande e nder rendo meɗen en meeɗa nande wiye min mbaɗi hare subalɓe walla min mbaɗi hare toroɓe walla min mbaɗi hare sarakulleɓe kono konngol ɓurgol hande dolede rendo meɗen ko hare arabeɓe ɓe mbaɗi hare arabeɓe so tawi noon no mbiɗen ni hare arabeɓe sifoto ko karay siragal so tawi hare aba arabeɓe sifoto ko moƴƴere so tawi noon hare arabeɓe ruttude koye arabe hande o arabe toñowo bomowo pitali darotoɗo bomboje e nder opération suicide walla kamikaze on arabe wona on woni mo jiɗɗen hande wonde hare arabeɓe dolade hande e rendo meɗen wadde nde hare arabeɓe ko sippiro nogo sippirde e wone gueɗe wone ellaji rendoji meɗen so tawi e jeeyi ha engrais en puɗɗima dolde konngol hare arabeɓe e nder ɗemgal meɗen paamiren hare arabeɓe noko sippirde e yoga e ellaji rendo men e wone gueɗe e nder rendoji meɗen wadde hare arabeɓe ko sippirde e foomuragal hare arabeɓe ko libde bonnedagal hare arabeɓe ko folde hardiyankagal hare arabeɓe ko folde taƴƴenɗe magal bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ko ndeɗo yewtere garanoɗen rendo meɗen garan e rendo meɗen ko kala konngol ngol nanɗen e rendo meɗen nden silsil magol ha ganden holko ngol yahata saabu hande o ene satti ɗo joɗoɗa e dente ha nana walla ha mbasa nande ɓe mbaɗi hare arabeɓe so tawi noon sukane nana ɗiɗo konnguɗi sukane dola ɗiɗo konnguɗi doldaji noɗi foti wonde saabu won hande arabe jeeteɗo e téléji ɗi won arabe jeeteɗo e cinéma ji ɗi won arabe jeeteɗo e internet uji ɗi tawa ko arabe toñowo arabe daɗotoɗo bomboje pettoje opération suicide e kamikaze wadde nden ɗon hare arabeɓe wona nden ɗon jiɗɗen sukaɓe meɗen dola e nder hare arabeɓe ɗe jiɗɗen haalde nde wadde famde hen hande hare arabeɓe woni arabe kaaleteɗo o ko arabe garnoɗo ene winda ko yooɗi arabe garnoɗo ene wonde welde dande arabe garnoɗo ene wonde wawde janggude ko seni weele walinande wadde on arabe kay ko arabe poɗɗo ñimbede ɗum waɗi duttanɗen hande ngol ɗo konngol hare arabeɓe e nder ndeɗo yewtere tonggode jeegom fandu almudo haalde faame ene satti haalde nanane ene satti yo Allah hokken haalde ko heeɗiɓe ene paama ɗum wonno hande titode yewtere meɗen fandu almudo yewtere nde ganduɗa ko tonggode jeegom wowde ɓennude e ƴella TV Allah jarama on jarama e batugol hakkille moɗon e ndeɗo yewtere Allah jarama on jarama e aadi bil aadi mo ganduɗa ene hakkude meɗen ɗum noon mataw en jowatɗo e ballal Allah ñaague rokka jomiraɗo moole danda ko ni tan e kala saaha ni tan e kala yontere ni tan hen saahaji ni e kala waktu nde yimɓe keeɓi ene mbawi fendude yewtere nde ganduɗa nde ko yewtere ene naata e tongtude rendo meɗen wadde nden en gafiri rendo meɗen ngo helmere hande yeehi ha fusi dente helmere yeehi ha sinkini golle guure helmere yeehi ha fusi galleji mo ganduɗa ene tiiɗi hande e galle mo natata a yiyata ɗon sifa on neɗɗo mo kalɗen o jaaɗo ha watti neɗɗo o weyi yeehi ha watti neɗɗo o demba neɗɗo yeehi ha watti neɗɗo o caram mbareeri ndaw demba neɗɗo e nder pelle men ɗe ndaw demba neɗɗo e nder guure men ɗe ndaw weyi e nder galleji men ɗi ɗum ɗon fof noon saabi ɗum ko ko helmere fonde selede helmere fonde taarede saabu nde wallani nde wallitani nde nafani nde naftani ɗum waɗi gafiɗen yewtere meɗen nde ndeɗo helmere eɗen jogui jorto e seeɗa mo kalɗen o ma bandiraɓe paam hen ko heewi saabu hande
fandare nde ko haal seeɗa bandiraɓe paama ko heewi nde tawno a wawa haalde ko haalaka a wawa nannude yimɓeɓe ko meeɗa nande kono noon e kala saaha nde nannuɗa bande en yataw eɓe paama ko heewi e nder ko nannuɗaɓe ko. Allah jarama, on jarama e battugol hakkille moɗon e ndeɗo yewtere. Thank you.